assalamu aleykum bandiraɓe Jerry TV télévision aynaɓe premier chaîne dans la zone sylvo-pastorale ɗum noon bandiraɓe tedduɓe addani mon kabaru belɗo komo woni télévision fulɓe international dañi signal naati TNT ɗum noon wadde ko weltare ɓiɓɓe fulɓe he fof machallah kala mo gandanɗa aɗa yiɗatno ƴewde télé fulɓe ko application joguinɗa walla an joguinɗa ko parabole han noon machallah télé fulɓe naati e TNT ɓoyta te naati yen kadi inchallahu taala canal ɓoyta kadi télé fulɓe naatoyi parabole e satellite o ɗum noon yettere Allah no feewi eɗen jetta leñol ngol fof eɗen beltode télé fulɓe jaggate e aduna Allah he fof kala to ɓiɗɗo pullo woni ma waw yiide hoore makko oɗon gandi ko ɗum manquerent ɗen ko manquerent ɗen ko woni télé machallah en dañi télévision fulɓe international mbeɗa eero bandiraɓe leñol ngol fof nde wallat télé fulɓe nde jaggat e télé fulɓe télé sohlat ko sponsor télé sohlat ko sponsor gare mbaɗen sponsorisé télé fulɓe international mbaɗon sponsorisé radio télévision fulɓe international 102.6 FM